Haray no mi hollirno naane, haray e innde assistance humanitaire d'urgence, hiɗen ka laptaani mawɗo Labbe ɗo. Haray ko humondiri e golleeji ɗi wowɗen ɗi waɗde à tout moment, ɗon anndi e wallitoto nawnuɓe, fii ko fewti e satteende nde ɓe wondi e muɗum. Haray e hannde kadi ɗen ka laptaani ɗo. E saa'iiji feƴƴuɗi wonno ko waɗaɗen hito e muɗum, fii ko fewti ɓe musiɓɓe meɗen ɗo. Hari ɓe wanno accident pratiquement, junngo maɓɓe ngon hari no heɓi ella moolanaaɗo non. Ɓe addaa ka laptaani ga, kono alhamdulillah rabbil alamina, direction on ndaari ɓay ɓe tawi e situation on ka ɓeynguure ton wonaa ko weeɓi, haray kamɓe tigi ils ont pris les devants. Haray ko yettude Allah. En haanno arde depuis neeɓi, kono tippude tawata golleeji ɗin, en waawaali heɓude feere hewtugol ga. Hanki en arno ga, tinnduɗen e maɓɓe, yewtude e médecin ɓe, ɓe inni c'est déjà programmé son cas. Hannde wonay ko ɓe waɗi e intervention o. Heureusement, no ɓe holliri non, konngol ngol e kuugal ngal woni ko yaadi. Waɗi intervention o hannde, woni ko ɓe taƴi junngo ngon, haray en annditay ko junngo nano ngon. Vous avez vu? Haray junngo ngon woni ko taƴa junngo nano ngon. Haray ça va comme ça. Haray wallineeɓe, wallineeɓe. Caangel Boori woni ko ɓe iwri, ɓe hewti Labe ɗo. Haray ko kamɓe, ko onon woni ko sonna maɓɓe. Haray ko sonna maɓɓe wondude e mum ɗo. Haray ɗum ɗo woni ko waɗi newike. Kono haray ballal ngal ko ɓe faalaa ɗon ballal ko après l'hôpital. Parce que haray tigi tigi on e anndine e sattende wowa muɗum. Déjà, madame, haray on jaaraama. On jaaraama. Non no ma kitta ɗon? Ko Mariama Lamarana Diallo. D'accord. Haray ɗo wondi ɗo e homɓe, ko honɗum wonni? Ko moodi am. D'accord. Haray woni ko ɓe waɗi accident, ɓe addaama ko laptaan, ñawndingol, alhamdulillah rabbil alamina, direction woni ko waɗani ɓe. Haray ko honɗum marɗon ko yewton, toroɗon jama moƴƴa fondo en? Min ko mi waawata toraade jama on, ko ɓe wallito min ballal fii no ɓe hettira, ɓura hettirde cellal maɓɓe ngal. E ka amen to kadi, caution on haray ɗum annaaki, ko ɓee ɗoo ƴettunoo charge ɓe menen ɓeynguure nden. Jooni non ɓe heɓii nde sattende ɗoo. Fahinti meɗen torii jamaa julɓe ɓen ballal, yo ɓe wallito men fii no men waawa feƴƴinirde ka nokkuureeji. Mo bee ko Allah newnani ɗum, haray meɗen torii ballal fahintin e onon jamaa julɓe ɓen. Haray ɓe torii ballal fii ko wallitooɓe ka ɓeynguure. Haray ko ɓee ɗoo ɓe fewtayno fii alhaaliiji buy ka ɓeynguure ton. Kono ɓee ɗoo non jooni waɗi accident, belsi, on yii junngo ngo woni ko taƴa jooni, woni junngo wooto. Haray ɗum ɗon no wondani ɓe annde, ɓe torii ballal à tous les niveaux. Haray ko ɗum marɗon ko hollo ne, so woodi ko ɓeyto. Eyi, ɗo fahin ko ko mi haalni on kon, ko ballal men torii. E telen cenɗe ɗen fof non, ɓaa mo kala no anndi si tawi siga nde sattende ɗo heɓi jon galleejo marɗo ɓeynguure. Haray e neele sattende heɓoyto ka nder galle ton. Kadi no rewi, no mari geɗal ɓe? Geɗal ɓe jelo? Jeego. No mari geɗal ɓe jeego? D'accord, haray tigi tigi on, baabe maɓɓe woni ko heɓi o accident ɗo? Baabe maɓɓe woni ko heɓi o accident ɗo. Awa, haray on faami, baaben, ɓiɓɓe jeego woni ko waɗi o accident, junngo ngon taƴaama, haray ko neene jonni, tigi tigi on ɓe torii ballal. Après l'hôpital ici, fii no ɓe hewtira ka suudu, ballal ngal jokkitoo ton, ɓe waawa heɓude ko ɓe wurnira ɓiɓɓe ɓen ka ɓeynguure ton, e non, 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 haray on faami alhaaliiji ɓeynguure. Haray tigi tigi on, si Allah lanɗo jaɓi, en hewtinay ɗum ɗo partenaire ɓe ɓen, toroɗon ɓe ballal e faabo, fii no wallitoreɗen ka ɓeynguure, so tawi yaltaama ka laptaani ga, nani? Haray ko ɗum marɗen ko toroɗon ɓe, nani? Toujours haray meɗen torii ballal, parce que no men ardi ga non haa hewti fewndo ɗo, ko e hoore woɓɓe goo men rewno haa men ari hewtude ɗo. Ɗum non si men hewtoyi toujours, kamɓe kadi haray ɓay ahadiiji ko ko haaldanoo, haray ɓe tuɗi juuɗe e ahadi ko men haaldunoo kon. Haray mi faamaali ko honɗum faalɗo yewtude fii yo jamaa on faamu, annda ko honno arduɗon ga. Ok, ko men iwata ka village amen, ɓaari position amen on moƴƴa, men ñawli ton mbuuɗi. Men immi, men ari ɗo. Ɗi men ƴettuno, ɗin men sikkuno gaynay, kono men ari ɗo, men tawi ɗi gaynata, parce que ella on no ɗuuɗi e junngo ngon, sattende no woodi e muuɗum. Ɓay non si men hooti, haray ɓen ɗon no habbi ahadi ko men haldi e fii ko men ƴetti e junngo maɓɓe e mbuuɗi ɗin kon. Hay fahinti meɗen torii ballal fii no menen e ɓen ɗon kadi men waawa waynondirde hara ɓe yaggaali fii ñannde goo. Ɓaa haaju aduna o welaa fii. Ñawli no ɓe njelu, sikkuɗon ɗum yonay? Aha, ko men araynoo ɗon, men arduno e 4 millions. Men tanƴinii ɗi yonay. Kono ɗi yonaali. E fahintin men nodditi ka fulawa amen ton, ɓe addani men ɗo 2 millions. Men ɗumanni. Eyi. Haray on faami, haray no ɓe ardi non haa no ɓe woniri ɗo ni, tigi tigi on, haray hiɓe aani ɗo no ɓe hewtirta ton, parce que ko ñamaande ɓe iwri ton haa ɓe hewti ɗo, haray sago maɓɓe, ballal si heɓike, ɓe hewtita ka ɓeynguure ton, ka fulawa ton, ɓe hewtida e ko ɓe yoɓira e ahadi ndi ɓe ƴettunoo ndi junngo ɓen. Si Allah non newni en ndaaray à travers les partenaires no ɗum neworo. Nani? Merci madame. Allah wonu ballo, nani? Allah ɓeydu afiya on kadi. Moƴƴa ɓuri ni, nani? Albarka, on jaaraama. Hara mi weltanike on innde assistance humanitaire d'urgence, nde min hoolori vraiment partenaire ɓe ɓen fof, fii wallitagol nde ɓeynguure ɗo. Wassalam.